yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni to jalambani juwanaɓe commune dodel falde podor rewo sénégal waktu goto fawi hen to paris lamo de france. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka dabareji alhaali saminere laamu waɗude to Guinée Bissau timmode lewru faltidu e eɓore etare saminere laamu to Bénin yontere faltinde yewtama hooreɓe leyɗele CEDEAO fedde leyɗele Afrique banggue hirnangue jewtinde toɓɓere hanki to Abuja leydi Nigeria goomu CEDEAO no hani heɓude hoorejo kesso ko Sénégal najo hani wonde e lebbi garoji ɗi men gartu hen goto e ɓattiɓe Oumarou Sissoko e mbalo mo laamu muɗum heɓta e timmode lewru faltinde to Guinée Bissau nangama to Lisbonne leydi Portugal ono nanguira e million ji 5 kalis euro ko ɓuuri milliard uji 3 kalis CFA tefore udditama hen omo wonduno e joom suudu Oumarou Sissoko e mbalo e ley lanaka kono o du nangaka leyɗele AS Mali Niger e Burkina Faso ciifi nanodiral darnude banque goto moɗe ndendi woni BCID AS fanare nde ko ɓeydude jokkodiral e ɓamtare ngal dental AS fodde 5 milliard kalis CFA waɗete hen tedduɓe bisimilla moon. On calminama on jurama on jettama bisimilla mon e kabaruji ɗi Abuja lamorgo Nigeria toon tawano hanki e batu hooreɓe fedde dental leyɗele Afrique hirnangue CEDEAO immade nde jonde woni ɗabɓude dabareji alhaali saminere laamu ko waɗuno to Guinée Bissau e timmode lewru faltindu kañum e eɓore ciwlagol laamu sakkande to Bénin e yontere ƴaɓɓinde nde hooreɓe CEDEAO mettini e oɗo alhaali e ɗe leyɗele ɗiɗi fedde nde namiyen fedde nde mettini e oɗo alhaali ɗe leyɗe ɗiɗi keɗoɗen Minati Diallo. Engal kawrital Kenyan e dow ardagol Julius Madabio horejo Sierra Leone ardiɗo ɗum fedde dental leydi Afrique hirnangue CEDEAO waɗi e alhaali Guinée Bissau e Benin ka jonno dabareji ɓamaɗi fof e dow laamu hakkude Guinée Bissau fawi e batungu Kenyan horeɓe CEDEAO jaɓali eɓɓore horeɓe laamu hakkude Bissau ɓe noddi wartugol e laamu civil no yawiri horeɓe fedde nde kolliti sarti laamu hakkude ngu raɓɓiɗa tawe banqueji ɗi fof ana tawa ley hen tenti yimɓe pelle politique leydi ndi horeɓe fedde dental leydi Afrique hirnangue jamiri e jonde nde yoppitingol no yawiri yimɓe pelle politique e société civil nangaɓe gilla saminere nde so tawi saaha joni ɗo ɓe nantinani jukkoje fewde e hooreɓe laamu hakkude Guinée Bissau ɓe kolliti anniya mabɓe fawude jukkoje kala e ɓe ardiɓe so jaɓali waɗude yala mabɓe o gam jokkude jewteɗe hakkude CEDEAO e hooreɓe laamu hakkude ngu to Bissau e balɗe garoje ɗe heƴaɓe fedde nde ana kani yaade to Guinée gam yewtidinde e mabɓe ɗi dabareji dabare wonde ɓamade e nde jonde caggal Guinée Bissau woni tottugol Sénégal ardagol ngomu CEDEAO e jonte garoje ɗe horejo Sénégal Bassirou Diomaye Faye ana hani nantinde inde lontotoɗo Oumar Aliou Touré ardiɗo ngu gomu fedde nde